Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hande min gari ko do e wuro woto ne wi'e Simal ko do Cheikh Oumar rewno araw wadi do boyngel ndir kanyumi geejo mata wonani hay so wodi wonde ko 5 mètres wonata e hakkude mum geejo ko 5 mètres kono non boyngel ngel ko ndiyam beldam woni hen do woni do rewno mi hande min gari wadde do siyar ay mayo geej wonani ay boyngel ngel nani wala windun ndiyam beldam ndiyam dam nani ay mena jara hen challi kino hen to hen mbare ko boyngel ngel fara ay windun de kay boyngel ngel timmani hay metre di wodi wonde ko metre go ziyare majum ngi geejo nan kama geejo wonani hay naaji wonani hay 10 mètres presque wal 5 mètres so wadi won a do ho he koy boyli ma ko nya ngum do ho koy boyli he di wonno ay ngum do ho koy boyli ma ko. Je vais vous montrer comment faire.